Bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في أحكام الدماء والحدود. ولا تقتل نفس بنفس إلا ببينة عادلة أو باعتراف أو بالقسامة إذا وجبت. يقسم الولاء 50 يمينا ويستحقون الدم، ولا يحلف في العمد أقل من رجلين، ولا يقتل بالقسامة أكثر من رجل واحد. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on fiɓani en ɗo dambugal. O wi'i: "Babun fi ahkami dima'i wal hududi." Dambugal fii ñaawooje ƴiiƴe ɗen e ñaawooje keeri ɗin. Dima, jam'u dam. Ko faandaa ɗo ƴiiƴe ɗen, ko warindiro ngon e barmindiro ngon. Ɗo wonaa ƴiiƴam, hara ko nagge hirsa maa ko dammol hirsa. Ko ƴiiƴam yaltinaaɗam e banu Aadama, mo tawata ƴiiƴam mum ko hiwaaɗo. Ka ƴiiƴe ɗo no waɗi pecce ɗiɗi. Al qatlu wal juruh. Warngo ngon, kañum e barmingol ngol. Ka warngo, warngo no mari pecce ɗiɗi, ma pecce tati inda jumhur. No woodi warngo tembete, pas hara no laaɓi. Al qatlul amdu al udwan. No toon al qatlu al khata, warngo e hoore faljere, hara ko faljere tu. No toon al qatlu shibhul amdi, no toon warngo tawa no wa'ita wa tembete, no nandi e tembete. Annuyee on ko e hoore annuyee o waɗi golle ɗen, kono o anniyanooki yo wonki iw e mum. Warngo e hoore tembete ngon, on tigi anniyoo wargol, o huutora ko tawata aada no yaari ɗum ɗo on, mo ɗum ɗo waɗa o, o maaya. Mo o waɗi on maaya, ɗo woni tembete. Wano so on tigi fellu mo, ma o soppu mo, ma o tufu mo, ma o liɓu ko teddi e hoore makko, ma o bugi mo, o itti mo ka toowi, o liɓi mo ley, ma ɗum o ukku mo e yiite, ma ɗum o yoolu mo e ndiyam, ma ɗum o ɗeɗɗu mo tawa foofaango feƴƴataa, ma o yarnu mo tooke, ma o hawtu hiɓɓindir mo hakkunde makko e kulli ñaamoowi yimɓe, wano kanase, wano piyowi, wano mboddi, wa ko wayta wano. Ɗiɗo fof ko ɗum wiyetee qatlu al amdu al udwan. Warngo e hoore faljere ngon ko on tigi waɗugol golle dagiiɗe waɗugol, ɗum non yewtoya itta wonki. Wano waañoowo, o hayno mbaroodi, o fella mbaroodi ndin, kural ngal feƴƴoya, tawoya goɗɗo mo o anndaano fii muɗum. Yana e makko, tufa mo, on tigi maaya. Ko wano non ɗi accident ji wonɗi e waɗde e hawadisul mururi, accident routier ji ko watta ko, jooni on tigi no dogude, pinel ne fetta, otowal ngal waylito, Ɗum ɗo ko waɗngo e hoore kawral, ma imo dogude pleine de vitesse, goɗɗo wubboya tun biru, ara taƴitugol tawa fere nanngata, eɓɓataako fanni, sifa wano ɗum. Ɗo ko waɗngo hoore kawral. Ɗiɗo ɗiɗi no fottana hakkunde karamokooɓe ɓen, hiɗi woodi. No toon goɗɗo lombiɗo hakkunde ɗon. Hinyo, hinyo. Sa ndaari senngo wi'a ko tembete ni. Sa ndaari senngo go inna ko kawral. Ɗum ko waɗugol huunde dagiinde waɗugol, kono ko kanko tewi waɗi. Yaltoya ɗon noon ittugol wonki. Wano jooni, ne'ugol taalibaajo mum, wallina mo, focca mo, tappa mo ɗon tun, hawroya ka tawata ɗum ɗo waray. Hawra e lajal, o maaya. Ma tappugol ɓeyngu mum, ma ƴettugol kaaƴum to sokkum ni tappa goɗɗo. On tigi sikkay ɗon ɗumanaaki tun war hino ka piggal, on tigi anni ɗon o tewi. Ɗum wasi ɗon wi'a ko amdu. Kono o anniyano ki ittugol wonki ki. Ɗon wonoyi khata, woni shibul amdi. Jooni noon, si tawii wi'en ko tembete, ko ɗum o fuɗɗori ɗo kanko, warngo tembete, sariya on ko waɗi ko warɗo on ko yo warte. Ko ɗum ɗo woni lekki yo warngo ɗuuɗu. Lekki warngo wota ɗuuɗu, ko si tawii warɗo o wartaama e hoore tembete. Ko ɗum wasi Allah wi'i en, "Wa lakum fil qisasi hayatun." Ɗon mari ngurndan ka wartagol warɗo on. Kono no jogii shartiiji. Sharti arano on taho ko ɓe tabita warngo ngo, wonde ko kaari wari kaari. Hono ɗum tabitirta? Himo addi ɗon. Si feƴƴii ɗon, ɓe tabita wonde ko e hoore tembete. Si feƴƴii ɗon, yo taw kanko warɗo on ko hellifaaɗo, ko marɗo haqqille. Si feƴƴii ɗon, waraaɗo on yo taw kanko e warɗo on hiɓe feppi, hiɓe fota, ɓe fow ko ɓe julɓe, ɓe fow ko ɓe rimɓe. Yo taw kanko waraaɗo on, ƴiiƴam makko no hiwaa. Neɗɗo mo ƴiiƴam mum hiwaaka, wano keefeero wonaaɗo e haɓideede, on ƴiiƴam mum hiwaaka. Waɗɗo hidde ka tawata tabiti e makko hidde nden ko yo ware. Wano warnooɗo goɗɗo, ñaawaa wonde ko yo warte. Oo ɗoo, ɗoo e wareede, ƴiiƴam makko ɗan wonaa hiwaana. Mo waɗi zina, tawi ko o ƴettuɗo maa ko o ƴettaaɗo, tabiti fes, ñaawaama wonde oo ɗoo ko yo waɗe rajum. Oo ɗoo kadi ƴiiƴam mum ɗan naa hiwaana. Ko si tawii ɗiɗo shartiiji fof timmi, haɗay ɗi fof pottike, e warana ɓen ɓe fof ɓe haldi ɓe fotti wonde kamɓe haray ko yo ɓe yotto. Ko ɗo si wi'a warɗo on wi'a ko yo warte. Wonaa wiide tun nana awa kaari wari, kaari wari tembete, on tigi sorta ka fa on doganam. Ko ɓe ñaawe taw haa tabita e hoore makko hii woni mudaan. O woni mudaan. Ndaare tawa shartiiji ɗin fof no timmi, haɗayɗi ɗin fof no pottiti e shubuhaaji ɗin fof, on tumaati noon wi'e awa yo ñaawore arane, signe hoore makko. O wi'i ɗo, "Wala tuqtalu", warataake, "nafsun", wonki, "bi nafsin", fii kin ɗon wonki no warno wonki goo, yottagol qisas, "illa bi bayyinatin", sinaa hara ko e seede, "aadilatin", nunɗuɗo. Be seede heɓo wonde ko kaari wari kaari, si on ɗon wi'e yo warte. Ngal ɗo seede on ko be wona worɓe ɗiɗo. Si ko gorko gooto, ɗum ɗon ko laws, haray ko gasaama arata, ngaroya e muɗum yeeso. Be ko fanɗi o wona worɓe ɗiɗo. Tawa ɓen kadi ko nunɗuɓe. Hombo wiyetee nunɗuɗo? Ko wiyetee nunɗuɗo, ko mo watta bakkatuuji njani ɗin, o duumata kadi to sooki ɗin. Tawa o yarataa beere, o memataa dorogu, o wattaa zina, o wujjataa. Ɗi bakkatuuji njanɗi fof o memataa ɗi few. O anndiraaka ɗum ɗon fes. Tosooki ɗin kadi o hoɗaa e majji. Oo ɗoo wi'etee ko aadil. Tawa farillaaji ɗin o waɗay ɗi, o juulay, o hooray suumayee, o ittay zakka, ɗin ɗon fof tugaale Lislaamu ɗen himo timminde. Taw kara ko ɓe ɗiɗo, si ɗiɗo seedike, mokobaaɓe ɗiɗo, nunɗuɓe hoolaaɓe seedike wonde ko kaari wari kaari, yo ɗo haray tabiti. Aw bi i'tirafin, ma qirritagol. Kanko warɗo on, o ara o qirrito ina, "He, min ko mi wari kaari nani." Ɗo kadi, ɗo woni sayyidul bayyina, al i'tiraf. Yani, ko wiyetee seedee kon, ko ɓuri, ka ɓuri hattude ko neɗɗo waɗɗo on qirritagol. Nde wonno neɗɗo tooñataa hoore mum. Neɗɗo tooñataa hoore mum. Goɗɗo no seedoo e hoore goɗɗo tooñe. Si mo añi mo tun, si mo suusi Alla, himo añi mo, mo awi de, "Ee, min meɗen anndi ko kaari wari kaari." Kono neɗɗo on inna ko min wari kaari, hara o tooñiti, o woya. So on tigi qirriti kaari, haala lanni. Aw bil qasamati, ma hara ko woondooje ɗen, ida wajabat, si tawi nden woondoore ɗon waɗɗike. Hani ko piiji tati watta haa goɗɗo warte. Imma seedeeɓe ɗiɗo nunɗuɓe mokobaaɓe, hara ko worɓe, ɓe seedito. Ma kanko warɗo on o qirrito. Ma hara ko ko wiyetee qasama kon. Ko wiyetee qasama. Qasam ko woondoore. Qasama ko goɗɗo waregol seedee heɓoo kono o yona. Heɓoo maande hun wonde ko kaari geri ɗum goyi. Kono ɗon tun yona. Jooni non siɓɓe waraaɗo on, ɓe inne jooni ɗum wakkili woondugol woondooje 50, wonde ko oo mo tuumuɗon ɗoo ko oo wari. Ɗon wakkili ɗum, ɓe inna hii meɗen wakkili, ɓe inna awa sende. Ɓe ndaara, ɓe sendira no ɓe sendirta si ko ndonni ndin non. Oɗa wiya mi ƴetti woondooje 10, oɗa wiya mi ƴetti jowi, oɗa wiya mi ƴetti jeetati, oɗa wiya mi ƴetti 15, haa woondooje ɗen 50 ɗe timma. Mo ɓe non ina a wondu. Ɓe addee nokku ka teddini, ka nokku tedduɗo, ka miri woni. Won ɗo jooni adden kadi ndaare mbiyen awa ko Faysal naɓeten. Si ko Makka ma Madina ton, innen ko be Makka. Adde mo ka maqaama Ibrahima. Ka neɗɗo hulat tawa, ɗo, e tigi tigi mi wakkilaaki. No hulɓini. Ɓe wonda, oɗa ɓatto wonda, billahi, ko o wari siɗɗo amen. Billahi, ko o wari siɗɗo amen. Haa o timmina ko geɓal makko ngal o potto, oya kadi ɓatto. Si ɓe wondi ɗe wondooje 50, jooni haray ko honno ɓe haana jonneede? Jumhuur en wi'i ko warɗo tuumaaɗo on, ɓe jonna, ii, na, jooni yo war, yo warte, o warte. Woɓɓe goo inni o woye, no Abu Hanifa inni o, na yo warte, ko ɓe jonnete ko diya. Jooni o tuumaaɗo, yo yoɓi diya. Kono jooni, haray taw nanndi o tuumaaɗo, haray ko ɓe kon ko seedee, kono o lannaali timmude. E misal, goɗɗo tufee maa fellee, hara o maayaali ɗon e ɗon. O yi'ee, o ƴettee non, o addee, hiɗa anndi ko hombo wonma ɗum? Hii, ko kaari, ko kaari tufimmi, ko kaari fellimmi, ko kaari soppimmi. O anndi ɗo no taƴinaa fayda wano 80%, si neɗɗo yahi haa o anndi o hisataa, kara mo tooñirta goɗɗo fewndo ɗo. No ɓura tanƴineede wonde o tooñaama, ko kanko waɗi ɗum. Kono no toon kadi ihtimal goɗɗo goo, hay si ko 20%, no gasa ko ngayngu woni hakkunde makko e goɗɗo, jooni goɗɗo waɗii mo ɗum ɗo, o anndaa ko hombo. Mo faala noon ittude mone e o mo o añi, o inna ko kaari geri ɗum. On ihtimal no woodi. Ihtimal no waawi o sikka tun nandana o yi'a tun goɗɗo, feles on ɗon fella, fella mo tun doga. Maala ɗuman on tun doga. Wa'itana mo wasi ko kaarijo. O inna ko kaari. Kono tawa ka haqiqa naa ɗum. Kono on ɗon, ɗin ɗon ihtimalji ɗiɗi ko ihtimalji lo'uɗi. Jooni noon si o wi'i ɗum, en wiyata ɗum, ii, way o wi'i ko kaarijo, ɓanne mo. Ko kanko. Ɗo tun yo naali. Sabu ko ko wi'ɗen ɗa no gasa. Jooni noon, si tawi o maayi, o wowli ɗum tun o maayi, on tuma noon wi'en siɓɓe makko ɓe, hii, oo ɗo musiɗɗo mon, mayɗo ɗo, o wi'i ko kaari. Jooni noon en heɓaali dalil goɗɗo goo sinaa ɓeru ɗum ɗon. Ɗum ɗo tun sariya on ƴettata, ɗum ɗo tun tabintinna warngo ngon e hoore makko. Kono eɗen jogii choix. So on wakkili wondugol wondoje 50, haray bisimilla. E konngol jumhur, haray tabiti e hoore makko, ko wi'ɗon yo waɗe o, so o wi'i ko diya ittete, o itta diya. So o wi'i ko yo warte, o warte. Ɗum wiyetee laws. Ma, fotten e goɗɗo ɗo mo jogii laɓi, hiki sila ƴiiƴam, sinta ƴiiƴam. Immoɗen ɗo, o feƴƴa ɗo tun, yahen ɗa tawi hino goɗɗo, kawne piti pitinnaade tufaaɗo hino mayde. Ino jokkiten o ɗa dogel laɓi, dogel ɗo hewtore mo nangen mo. Ari ga modi bo. Jaa ko an tufi o ɗa. Na min de. Ki laɓi ɗo non. Ah, ɗum ko teewo mi wonno e taƴitude ɗa, ka kuri amen. Masa, o anndi kon ɗo tuhuma on no jogii doole. Kono waawata ko fellitaade. Parce que no waawi, hara ko goɗɗo goo tufi mo tun dogi, oɗa, ma liɓi ɗon laɓi kin, oɗa ari ƴetti laɓi kin. Yani, ihtimaalu hum tosokun no ɗon. Ko ɗum waɗi ɗon fellitetaake ɗo haray ko bee ɓe timmintinnira, ɓe ittira kun sogi, kun, on goo sogita goɗɗo, kun sikki sakkun ɗon, ɓe ittira kun ɗen woondooje. No wi'irɗen non, jumhuur en wi'i haray si ɓe woondi, haray on ɗon wonki makki no wartore, sabu ki wonki waraaki ɗa. O wi'i non ko honno ɓen ɗon ɓe woondirta? O wi'i, yani, yuqsimu alwulatu 50 yaminan. Jeyɓe o waraaɗo, wulaatu, jam'u waali. Alwaali, yani, huwa alqaribu allasiqu li almaqtuli. Ɓurɓe jeyde o waraaɗo, ɓe woonda 50 yamina, woondooje 50. On tumaati si ɓe woondi, wa yastahiquna dama, haray ɓe jojjidi e ƴiiƴan ɗan. Yani jooni, ƴiiƴan ɗan woni ɓe jeyi ƴiiƴan ɗan, woni jooni ko oo ɗoo wari siɗɗo maɓɓe o. Istihqaqu dami, jooni si goɗɗo wari siɗɗo ma, ñaawol nden tabiti e hoore makko wonde ko kanko wari, seedeeji ɗin fof timmi, shartiiji ɗin fof timmi, inna wala, anta tastahiqu dam, yani jooni hibbugol ƴiiƴan oo ɗon yotto jooni woni haqqe ma. Jooni ko an jogii feeveer on, sa wi tun, ko ni tun, darnden taƴe. Ɗo ko ni haray woni ko wiyetee qasama kon. Kono bee taho dalil mum heɓoo. No waawi wonugol hakkunde, si tawi jooni yimɓe ɗiɗo, ngayngu no anndano hakkunde maɓɓe. Ngayngu no anndano hakkunde maɓɓe, goɗɗo e maɓɓe, barminaama, ma fellaama, o inni ko kaari. Ha, ngal baaba gooto yaaka, meɗen annduno ɗum hakkunde maɓɓe. Ɓay tun ngayngu moolnaangu no hakkunde maɓɓe, imma baaba gooto yaagal wulngal kati, ma hiɓe ƴamunoo jiwo ɓe ponngodiri haa goɗɗo e maɓɓe naɓi, oya no kamba tun. Ma hiɓe kafunoo golle e jawdi, ngoya ñaami jawdi ndi, oya wowli naadi juuɗe e koyɗe ni en huwondiray. Sifa ɗum woni tun, oya kambanaaɗo, o tufaama, anndaaka ko hombo, ma o, yani, o waraama, anndaaka ko hombo, ma ɗo ko mayɗo o inni ko kaari. Ɗo haray tuumumuye on no ɗon, ɗum wiyetee lawf. Haray siɓɓe waraaɗo on no jogii o choix ɗo. O wi, "Wala yahlifu fil amdi aqallu min rajulayni." Jooni non, ngol waregol ɗo maa ngol barminegol no waawi wonde hara ko kawral. No waawi o wi'a ko kaari fellimmi, kono mi tañini o tewaaki. Jooni ko fii tabintinnugol warngo e hoore kawral wona. No waawi o wi'a ko kaari wari, tawi pas wari mi, o kambananno ko kanko fellimmi, tembete pas. Ɗo ko etagol fii tabintinnugol warngo e hoore tembete. Anndi ɗa si tawi tabiti warngo e hoore kawral, haray wartagol alaa. Hawruɗo wari goɗɗo wartataake few. Jooni ɗon si tawi ko tabintinnugol ɗum ɗon, hay si ko gooto no waawi wondugol wondooje ɗen 50. Gooto tun. So o wondi wondooje ɗen 50, ɓe inni awa jooni, oo ɗoo tuumaaɗo haray yo yoɓu diyam. Amma si ko fii tabintinnugol warngo tembete, ɓay ɗon haray yottagol no nder ton wartoo mo, neɗɗo gooto wondataa. Ko fanɗi woo ko ɓe wona ɗiɗo. Fii honɗum? Neɗɗo gooto no waawi won, o suusa Alla tun, en accii aaden wonda yandi o ɗoo, o ko men baaba gooto, fii o yahu tun. Kono si woni ɗiɗo, tato, nayo, no waawi ko oɗa suusi kon, oɗa kam hulen, min mi tawa, min mi naata e ɗum nani. Ko mi tawaaka haa waɗi ko mi wondataa fii mum. Oya daɗay warteede sabu ɗum. Jooni non, yani, ka lasli lislaamu no yamiri wartagol warɗo, kono rerɗina. Lislaam encouragea ɗum. O yiɗi yo yagginire goɗɗum ngo hara na ittugol wonkii kin. Jooni non ɓay no gasa, ko si en wii ko yo buy, si wondi, ko si buy wondi ko ɗon si tabita, no gasa ɗon heɓoyo ton aamutuɗo. Jooni wi'en waliyaaɓe ɓen ko ɓe njowo. Tato ɓen fof ina, men ɗo men wakkili wondugol, men ɗo men wonday. Masalan, ɓeeɗa ina men wakkilaaki wondugol. Ma jooni men ko ɓe ɗiɗo, ɓay o wi ko aqalluhum isnayni. Jooni ko ɓe ɗiɗo, oɗa ina, min ɗo mi wakkili wondugol. Min mi wonday, hay si ko 100 mi wonday. Ɗo ina, min ɓay mi tawno ko haa waɗi, mi alaa e wondude, ina, awa ɗo jooni. Ɓay ko gooto tun. O ɗo hay so wondi wondooje 1000, men tabintinirta ɗum pellet wonde ko oɗa wari, o warte, o haray ko ndiyam. Ko ni ka mazhab Imam Malik, ko ni ɓe wi'i. Kono woɓɓe goo no wi'i o, hay si ko gooto wondi, wondooje ɗen 50, hay si ko nodditaa kon ko e hoore warngo hoore tembete, haray tabitay. Si o wondi wondooje ɗen 50, haray o jojjidi ƴiiƴan ɗan, si o muññaaki, o yaha ko yo warte. O wi, "Wala yuqtalu, warataake kadi, bil qasamati, sabu nde wondoore ɗo, aktharu min rajulin wahidin, ko ɓuri gorko gooto." Jooni, si tawi tuumaaɓe ɓen jooni ko ɗiɗo maa tato, innen jooni, kanko waraaɗo on, o inni, "Ha, ko ɓe tato jiwndimmi, ko kaari e kaari e kaari, ko ɓe jiwndimmi, piyimmi, ha si mi lutti e mum ɗo, haray ko ɗum." Jooni, si o maaya, siɓɓe makko ɓen si wondi wondooje 50, est-ce que haray ɓeeɗa tato non warete? O wi ɗo o, ko si ko neɗɗo gooto o ware. Tawi jooni non, innen e o tuumi ɓe tato, siɓɓe makko ɓen wondi wondooje 50. Jooni gooto hatonjinaama e wareede, ko gooto warete. Ko hombo e maɓɓe? Ɗo, karamokooɓe goo wi'i, hay gooto maɓɓe warataake. Parce que alaa no suɓoren ɗon goɗɗo, wi'en ko oo ɗoo naa oo ɗaa. Fii honɗum ƴettanten oo ɗoo, accen oo ɗaa? Ɓe fow, ɓe fotii jooni ka handugol e waregol. Alaa ko suɓoren goɗɗo. Woɓɓe inni o'o, en waɗay urɓa hakkunde maɓɓe. Mo urɓa on yani e mum wo, hendoɗen on ɗon, waren. Ɓee ɗaa luttuɓe ɓe yoɓa diya. Nde wonnoo piiji ɗi senndataako ɗin, muññondiraaka, ko gooto he totta ɗi kon ko urɓa. Urɓa no waɗa haa neɗɗo o hannda kanko tun e ko kafanoo. Kono ɗoo, ka haqiiqa subha no woodi. Ɗoo haani ko yo ɓe ittu diya. No o wi'iri ɗoo non, hara ɓe waraaka. O wi'i, "Wa innama tajibu al-qasamatu bi qawli al-mayyiti dami inda fulani." Wo ngol woondugol ɗoo fii jojjutugol wartagol oo ɗoo warɗo, ko ɗum ɗoo waɗɗorta, ko maana ko billaws, ko dalil mo timma, no wa'i, o addi misal wano konngol mayɗo on, bi qawlil mayyiti, konngol mayɗo ngol o wowlunoo ado o mayde, taban mayɗo on kam wowlata. Kono Aarabu no heewi wowlirgol non, maata mayyitun. Ko khata'u, kono ko non anndi. Si mayɗo on maayi, mayɗo maayata. Si yaa on tigi maayi, yare lanni. Kono ɓe ne halaka haalikun. Halkiiɗo on halkike, mayɗo on maayi. Woni mayɗo on, wano konngol mayɗo on. Ngol o wowlunoo ado o mayde, o inna, "Dami inda fulani," awa ƴiiƴan an ɗan no ka kaari. Kamɓe ko non ɓe heewno wowlirde, so wi'ugol ko kaari warimmi, ɓe no dami inda fulani. Ƴiiƴan an ɗan ko ka kaari ɗan woni. Ani ko kanko hibbi ƴiiƴan an ɗan, kanko warimmi. Ɓe wowlira non kamɓe. Jooni anndi o tuumi oo ɗoo. Ko wi'ɗen kon, ɗoo konngol makko ngol tun, en waawataa ƴettude ɗum 100% wonde ko goonga makko. Sabu ko wi'ɗen kon no waawi hara kon sabu ngayngu tun o wowliri. Maa o sikku wa'itan mo kono jaka naa on. Iɗa hayno goɗɗo jooni na, ko kaari ni. Wona tenjina ɗum na, he, a nandani lan e kaarijo, kono jaka naa kaari. No, on ihtimal no waawi wonde ka. Wala ko ɗum waɗi. Kono noon heɓike fuɗɗoode. Jooni ko honɗum timmintindoyteno noon ko woondooje 50 ɗe siɓɓe makko ɗen woondoyi. O wi, "Aw bi shahidin alal qatli," ma hara ko seede gooto warngo ngon. Gooto ari seedanike en ni, min ɗoo miɗo tawa haa kaari waɗi kaari. Ko ani hombo wonno ɗo? Ko menen tun, miɗo reenidi ɓe. En heɓaali seede goɗɗo goo. Seede gooto on tun, ko o woni kummaluujo o, ƴettataake. Kono fuɗɗoode heɓike. Jooni si ɓeeɗa wondi wondoji 50 watti hoɗɗo ngaray balance on timmi. Kono ɗa nanere ko demi kilo. Si tawi wondoje ɗen kadi wattama non ko demi kilo, haray timmi kilo. Ko ngaray e konngol jumhur, wonki wakkil no waawi itteede e hoore ɗum ɗon. Aw bi shahidayni ala al jurhi, thumma ya'ishu ba'da dhalika wa ya'kulu wa yashrabu. O wi, wondoore nden kadi no waɗira e o alhaali ɗo. Goɗɗo barmine. Yimɓe ɗiɗo seedoo, ɓe inna meɗen seedi haa ka hattoyaa wo, wonde ko kaari barmini kaari, o barme makko ɗo. Kono kanko barminaaɗo, ngara o maayaali ɗon e ɗon. O wuura non, o ñaama, o yara, wono e haa neeɓa tun, o maayoya. Inne he, wa jooni ko o barme ɗo wari, woni sabu makko. Wiye, no gasa won no ara, ko nawnaare goo, no gasa mo wonduno diabète, ma mo wonduno e tension, ma mo wonduno, no gasa ko nawnaare goo, no gasa, no gasa. Ɗo kadi seede heɓike kono o timmaali fes. Heddi ɗo si tawi waliyaaɓe makko ɓen no faala yottaade, ko ɓe ɓe wonda wondoji 50, ɓe watta inna ɓay tun sik sak ari, yalli ko barme on woni sabu makko, kana barme on. Tabiti kam barme on, worɓe ɗo seedike wonde ko oɗo barmini mo. Ɗon ka barme en heɓi on yaqin ma, adh-dhannu rajih wonde ko oɗo waɗi ɗum. Kono yarli ko on barme ɗen woni sabu ittugol wonki kin iwugol. Ko ɗo woni en heɓaani pellet. Ɗum waɗi haray ɓe ano landa yo ɓe wondu wonoji 50 fii yo ɓe heɓu haqqe yottagol. Wiɗo wa idha nakala mudda'u ad-dami. Si tawi noon nodditiiɓe fii ƴiiƴan ɗan ɓen ɓe aamiti wondugol. Nakala ko hulugol wondugol, ko yiltitagol salo wondugol. O wi, "Halafa al-mudda'a alayhim 50 yaminan." Haray wullitaaɓe hoore mum tuumaaɓe ɓen, ma tuumaaɗo on, jooni fii yo ɓoggol ngol ɓorto e daande makko, tuumu yo iwa fes, o looto, o laaɓa. Ɓay ɓeeɗa tuumuɓe mo, wonde ko kanko wari siɗɗo maɓɓe on. Ɓe aami wondugol wono jooni 50, kanko jooni yo ballon yo jonne nde. Nde wakkili wondugol wonoji 50, hara yaltiika kaso. O wona, "Billahi, wona min wari mo. Billahi, wona min wari mo. Wallahi, wona min wari mo." Go'o, ɗiɗi, tati, nayi, haa timma 50. Gasi, yo. Ko heddi ko, ko ka Allah jooni. Ɓay on tini waawi wondugol ɗen wondoje ko hara o fenay fus, hara mo anndi kanko tigi waɗi. Kono ɓay o anndi ɗum ɗon waɗa yaa o sorto e on problème ɗon, o préféra ɗum no waawi. Kono enen ko ɗum ɗo haa ɗon waawde. Ɗen anndi hay Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o anndini men wonde ñaawoowo o, o anndaa ko wirni. O wi, "Innakum takhtasimuna, innama ana bashar. Innakum takhtasimuna ilayya. Fala'alla ba'dakum yakunu alhana bi hujjatihi min ba'di. Fa aqdi lahu ala hasab ma asma'u. Faman qadaytu lahu haqqa ghayrihi aw haqqa akhihi, fa innama aqta'u lahu qit'an min an-nar." Idan enen ko haa ɗo waawɗen, ko processus ko waawɗen kon, ko ni, ko hombo woni dali, hombo woni dali. Jooni no waawi goɗɗo o ɗaɓɓa seede ɓe ɗiɗo, ɓe haalda ɓe fotta. Jooni, min e kaari mi yaade mi nanngoya terrain kaari o, min na ko min jeyi. Miɗo anndi o mara kaydiiji. Jooni noon, si min hewtoyto ko ɓe lanndoto, si mi wullitoyke min ni ko min jeyi, ko ɓe lanndotoomi ko seede, aron seedo ɗo. Seedi ɗo o mi jonnay mo 20 millions. Problème. Ko hetti so ɓe ne, awa, bisimilla. Minen ɗo meɗen wakkili, ɗum na problème noon. Minen sifa ɗum mero, minen mi hulata ɗin problème. O yaha, o wulli to nanngoya terrain o yaha, o inna ko min jeyi. O wayi, non ko min jeyi. Si ɓe ari yeeso ñaawoowo, an wullitiiɗo on, ko ñaawo lanndoto ma ko honɗum woni dalil ma. Si a addi dalil, a addi ɗo mokobaaɓe ɗiɗo, wi'aaɓe ɓee ɗo ɓuri ɓee ɗo alaa, ko feeñi kon ɓee ɗo ko nunɗuɓe, ko hoolaaɓe, ko anndiraaɓe nunɗal e peewal. Ɓe seedike, ɓe inni menen ɗo meɗen seedi ko kaari jeyi ɗo, ko kaari soodi ɗo. Haalan ni ko winndugol awa ɗo ko kaari jeyi ɗo, sabuna seedeeɓe ɗiɗo kaarijo e kaarijo, ɓe ari ɓe seedike ka yeeso an min ñaawo on ɗo, wonde ko kaari jeyi, kamɓe le ko ɓe hoolaaɓe ka amen ɗo, ko ɗum ɗo, ɗum ɗo lanni. Kono ko ka aduna ga lanni. Laakara no hibbi habbi to. Ko ɗum ɓe innata hukmul hakimi, aw hukmul qadi, la yuhillu haraman wala yuharrimu halalan. Ñaawoowo ko ñaawi kon jonniti goɗɗo goonga. Ɗum dagintaa ko harmuno, harmintaa ko dagino. Jooni fii ya waawi piltu paltura, da anndi article ji, da anndi ɗum ɗo, da jogii avocat, ɓe jogii ñaama jawdi goɗɗo, rewoya ɗum ɗon fof haa ɓeyna noon, ko innocent, ko na kanko ñaami, na problème, no, mais heɓaali preuve ji tabbutuɗi, na kanko ɗum anni, hay fus. Ah, no piigol jooni, ah, voilà. Wi, ɗum ɗon daginanaari fii kala jooni ɓe inni, ɗum ɗon na jokkaama, hay fus jokkaama hannde kadi. Ɗum daginanaali ma dey. Daginta. Idan kono, ko ni, Lislaamu ko ni wiiri enen ko ko feeñi kon, ko ɗum wonɗen e ñaawde. O wi si tawi nodditiiɓe ƴiiƴam ɓen, ɓe huli woondugol, haray ko nodditaaɓe hoore mum ma wullitaaɓe hoore mum, ko ɓen ɗon woondata woondooje 50. Fa in lam yajid man yahlifu min wulatihi ma'ahu ghayra al-mudda'a alayhi wahdahu halafa al-50. Si tawi jooni ko gooto tuuma, jooni tuumuɓe ɓen, ɓe aami woondugol woondude 50. O tuumaaɗo, si tawi mo jogii siɓɓe goo wonɓe volontaire wallitagol mo woondugol ngol, hiɓe hooli, hiɓe anndi siɓɓe maɓɓe on waɗa ɗum few. No wayi kam minen, men ɗo men wakkili woondugol. Men tawtay, men ƴettana mo geɓal ka woondooje. No waawi. O ina jooni kanko o ƴetti 30, oɗa yo ƴetti 10, oɗa kadi yo ƴetti 10. Mo ɓe woondo. Jooni noon si heɓaaki e siɓɓe makko ɓen hay gooto woondidoowo e makko, jooni kanko tun mo ɓoggol ngol ɓornaa ka daande mum on, kanko tun yo woondu woondooje ɗen 50. So woondii ɗe haray o hetti. Walaw iddu'iya al-qatlu ala jama'atin halafa kullu wahidin 50 yamina. Si tawi noon ko nodda, ko nodda warngo ngon ko tuuma ko jama, inama ko ɓeeɗo tato hawti wari mo. Kono seedeeji heɓaaki. Si imma, si wonaa ko kanko o wi'uno ko kaari e kaari e kaari wari mo. Si mi lutti e ɗum ɗo ko kaari e kaari waɗi. Maa ko gooto seedi wonde ko ɓeeɗo tato wari mo. Jooni, musiɓɓe waraaɗo on ɓe aami woondugol woondooje ɗen 50. Woondooje ɗe yiltitanaama jooni tuumaaɓe ɓen. Ɗo ko mo ɓe maɓɓe woondana e hoore muɗum woondooje 50. Maa kañum e siɓɓe mum ɓen senditay ɗo haa, en tout cas, mo bee no jogii 50. Imma kanko waɗana ɗum hoore makko fof, maa so heɓii siɓɓe makko wallitoo mo. Kono wiyataake jooni kamɓe tato no yo ɓe sendu 50 on. Mo bee 50 on no ƴaangi ɗum feere. O wi, "Wa yahlifu min al-wulati fi talabi dami 50 rajulan 50 yamina." O wi, "Wa yahlifu", no woonda, "min al-wulati", immorde e siɓɓe ɓen, e jeyɓe waraaɗo on, "fi talabi dami", fii ɗaɓɓugol ƴiiƴan ɗan yo oya warte, o wi, "50 rajulan", worɓe 50. Ɓe woonda 50 yaminan, woondooje 50, yaani mo ɓe woondoore. Wa in kanu aqalla, si tawii non hiɓe, ɓe timmaali 50, on tumaati qusmati alayhimul aymanu, woondooje ɗen senndanee ɓe. Si tawii siɓɓe may ɗon hiɓe yoni 50, ella alaa mo ɓe yo woondude wootere. Mo ɓe arayna, "Billahi, ko oo ɗoo wari siɗɗo amen." On ɗon feƴƴa. An kadi ara. On ɗon ara. "Billahi, ko o wari siɗɗo amen." O feƴƴa. Haa ɓe timma ɓe 50. Woni ɓe 50, mo ɓe woondoore, woni woondooje 50. Jooni non ɓe timmaa ɗum, wiyen ko ɓe 10. Jooni 50 ɓe sennda ɓe 10. Mo ɓe heɓa woondooje joyi. Masala. O wi, "Wala tahlifu imra'atun fil amdi, wa tahlifu al-warasatu fil khata'i bi qadri ma yarisuna min ad-diyati min rajulin aw imra'atin." O wi, "Wala tahlifu imra'atun fil amdi." Sonnaajo, si tawii ko fii tabintinnugol warngo e hoore temmbete, e wiino, o ɗee woondooje ɗoo no waawi hara ko kamɓe ko ɓe nodditii kon e hoore oya, ko ɓe tuumiri mo kon, ko warngo e hoore kawral. No waawi hara ko ɓe tuumiri kon, ko ɓe ɗaɓɓi kon, ko tabintinnugol warngo e hoore temmbete. Si tawii ko warngo e hoore temmbete, o wii ɗo haray sonnaajo woondata, bi maanaa sonnaajo siɗɗo makko, wano neene gooto makko, banndiraawo makko, maa yumma makko, maa ɓeyngu makko, maa ɓiɗɗo makko debbo, ɓen ɗon wonata ɗo haray ko worɓe ɓen ɗum. Nde wonno jumhuur en no yaari kañum e wonde sonnaajo fii ka wartagol warɗo e hoore tembete, sonnaajo alaa ton konngol. Misal muɗum, si goɗɗo warii jooni goɗɗo goɗɗo hoore tembete, tabiti, ko ñaawaa ko yo warte. Kono ko si waliyaaɓe ɓen fow, siɓɓe mayɗo on, jeyɓe mo ɓen tigi, ko si ɓe fow ɓe wi'i, "Menen ko ɗum men lanndii." Si woɓɓe e maɓɓe inni, "Min dow min mi wakkilaaki wargol ngol, jooni haray min ko senngo an ngo miɗo muññi," o wartataake. Ko hombo non wi'etee ɗon lanndetee, ya muññii ka a muññaaki? Ɗo jumhuur en wi'i ko worɓe ɓen tun, sonnaaɓe ɓen tawaaka ton few. Ko ɗum waɗi jooni, si tawii, masalan, wano ɓeyngu waraaɗo, maa neene makko, maa banndiraawo makko, maa ɓiɗɗo makko debbo, ɓen ɗo wi'i, "Menen ɗo, e haray meɗen muññi senngo amen." E konngol jumhuur, si worɓe ɓen wi'i, "Menen men muññaaki," hatta o warte. Kono ko selli kon, ko Imam Ahmad wi'i kon e woɓɓe goo, ko wonde hay si ko sonnaaɓe ɓen muññi, o wartataake. Ko ɗon ari ɗo kadi. Jooni, si en wi'i sonnaaɓe ɓen kadi, iɓe jogii feere, konngol maɓɓe ngol no jogii batte fii wartagol warɗo on, si kamɓe kadi ɓe inni, mana hay si ɓe inni, si ɓe muññike, o wartataake. Si ɓe inni ɓe muññaaki, o wartete. Jooni ɗo, haray en wi'ay ɗo kadi si ɓe wondi ka wondooje ɗo, nden wondooje ɗon kontete, ɗe waawete kontude 50je ɗen, si timmi 50, hay si ko rewɓe wondi nder ton, haray ko warteteeɗo. Si en wi'i to, wonde wi'ugol o muññike, e o muññaaki alaa batte fes, en wi'ay ɗo naa yo wondu. Waɗi ɗo kadi haray wondoo nden alaa batte. Haray o wondugol ɗo, e nder ɗen wondooje 50, no hay so wondaaki. Kontata ko be haray wona worɓe tun. Ka fii dandugol wonkii to, ka yaafagol rewɓe ɓen, ko selli kon, ko Imam Ahmadu wi'i kon, rewɓe ɓen kadi gasayɓe ronde ɓen, jeyɓe waraaɗo on ɓen, si ɓen ɗon wi'i muññike, haray wartataake. Si yumma waraaɗo inni, "Min mi muññike ɓiɗɗo an on," hay so wartaaki oo ɗoo kadi wona wonkiiji ɗiɗi yahude, o wartataake. Si ko jiwo makko men wi'i ɗum, si ko ɓeyngu makko men, wa halumma jarra, ko ɗum ɗon ɓuri sellude. Jooni non ka wondooje ɗo, ɓay haray ko tabintinngol wargol, yamde ɗo kadi si debbo on wondi, haray oya wartete. Tawi e nder wondooje ɗe inne jooni ko worɓe 20 heɓi. Mo bee wondi wondooje ɗiɗi, woni wondooje 40, no manki wondooje 10.